Assalamu aleykum mon banndiraaɓe, en calminii gooto fof innde mum e yettoode muɗum. En mbiyaama ko woni e jam fof yaata ko enen ɓuri. En calminii seernaaɓe men, waliyaaɓe meɗen, en calminii jinnaaɓe meɗen. En calminii kala no renndo ngo lelori, en calminii renndo ngo. En ngartii ɗo noon émission meɗen Ngonka Debbo e Renndo Men. Sa wi Ngonka Debbo e Renndo Men, ko ko mbimami ko tan, ma haalde gorko, kaalda e debbo, kaalda e suka, kaalda e mawɗo. Sabu ko rewɓe ngoni galle, kono ko worɓe kadi ngoni hilifaaɓe meɗen e nder galle. So ɗum ɓenni, en tottat sehil meɗen, sehil men, koɗo meɗen, hono Dembali Coulibaly. Dembali, a salminaama. Binta, mi salmitimaama. E ɗo hannde Allah addi en ɗo e Piindi TV. Kadi ɗum ɓooyi yiɗde waɗeede. Wallahi. Hannde Allah hoddiri. E kadi won noon Binta Tall ko musidɗo no feewi. Mi salmini kala ko jooɗi ɗo ko. Mi salmini amateur ɗi, no jogii kaɓirɗe ɗe. Kadi machallah, ene njurmini kadi ko huunde meccal ɓe mbaawi. Nene Galle, a salminaama, ɗum woni yumma dingiral. Ɗum noon mi salminiima. Binta, ko weltaare tan. Mi salmini kala jeeɓoowo en e duunde Baaba Adama he. Ɗum noon mi ɓennini konngol to yummen to, min ngartoy inchallah. Eyi, Dembali, ko weltaare tan. En calmini ɗon nde tan, calminen waalinkooɓe fof. Sabu sa wi Dembali Coulibaly tan, a annda ko gorko mo Waali Jantal. So en mbi Waali Jantal noon, banndiraaɓe fof nana ketti en. Ko wayno Hamidou Gueye en, ko wayno waalinaaɓe fof dal, en calmini, en njuuriima. Nen Hawa, a salminaama. Eyi, assalamu aleykum, banndiraaɓe Piindi TV, on calminaama, on njuuraama, mbeltanaama. Kadi ko yettude Allah tan, kadi e yettande on Allah. Parce que ɗum ɗo ɓooyino yiɗde areede ɗo, kono noon ko hannde Allah hoddiri. Mi yetti Allah, mi yetti kala pinoowo ɗo e oɗo nder galle. Kadi mi yetti Allah, kadi mi yetti sabaabu. Kala ko alaa sabaabu, moƴƴaani. Mi yetti Allah, mi yetti siriyel am jooɗingel ɗo ngel. Onon mbiyata Binta Tall, kono min mbiyum ko Mariam Tall. Ko ɓiyam kadi, ko siram kadi, ko siram kadi, ko ganndanɗo mo nganndanmi. Ko siram kadi, machallah, kaaɗɗo e junngam, kadi kaaɗɗo e yamiroore. Eyi, mi yetti Allah kadi, mi yetti invité o, Dembali Coulibaly. Machallah, Binta Tall, amin kettima. Eyi kay, wadde a weltanaama. Ko ɗon ndewe tan calminen Sadelnaaɓe, calminen Duumga Booseenaaɓe. Sabu sa wi Hawwa Tall, wiye debbo mo Duumga. Kono min mbiyanmi ko debbo mo Sadel. Sabu Sadel barke o fof woni. A salminaama, a juuraama, a weltanaama. Hannde noon sujet meɗen ko no ngoowɗen wiyde ni tan, ene ngoowɗen waɗde ni. Sabu hannde njeewtitten koye sukaaɓe meɗen, ɓiɓɓe meɗen, ɓen tampuɗen, naatnuɗen ɗumen jaŋde. Njiɗɗen ko peewa, so peewi waawa jogaade en. Kono yontande hannde noon, Allah ne jaaraama. Hannde ɓe ñeemtini Américain ji haa ngannda sukaaɓe meɗen nana bona. Hannde sisa o nana bonna leydi ndi no feewi, no feewi. Sukaaɓe meɗen mbatti yarde, sukaaɓe meɗen mbatti jaawinde, sukaaɓe meɗen dal nana mbaɗa ko ngannda ko en njeyaano ɗum. Dembali, holko miijiɗa e ɗum ɗon? Eyi, Binta, salminaama, a weltanaama. A addi ɗo kadi toɓɓere aannude aduna nde. Ko adii fof, mi salmini jeewo, walla Dieynaba Alassane Coulibaly. Ko jeewo moƴƴo. Mi salminii mo. To woni fof kadi haqqille makko nena ka. Mi salmini kala kene wiyee ɓiɗɗo waalinke. E affaire sukaaɓe jooni, yonta jooni. Min kam mbiɗa ara heen seeɗa, hay so tawii ne sukaaɓe he seeɗa, hay so ne sukaaɓe heen, min kam ɓurmi felde ko jinnaaɓe. Sabu a jibinta ɓiye, ɓiye, jibina ɓiye, ngannda, an jogii nguurndam makko, jogii fof fof makko, Allah waɗi ko e ma. Mais caawa ɓiye haa jibina, ƴeewa no e muusi ni. Lebbi 9 e sahaaji mum aɗa saawi ɓiye, haa jibina ɓiye o. Ɓiye o ndo jibina, a waɗaani mo e Quraana, a waɗaani mo e français, a waɗaani hay dara, ka accuta mo yaha. Walla hay so a waɗii mo e français, walla a waɗii mo e Quraana, mais a reenaani ɓiɗɗo o. Ko yaha tan janngoy, parce que ɓuri heewde e meɗen, en njiwat ko sukaaɓe ɓe, ko ɓe njanngoyta ko, wonaa yo ɓe njanngoy, parce que ɓe njiɗi ko sukaaɓe ɓe ngoɗɗoo ɓe. Ɓe njiɗi sukaaɓe ɓe ngoɗɗoo ɓe. Donc noon, so tawii ɓiye ne janngoya, aan a rewaani ɓiye o haa yetti école, haa yetti musee mum, walla a rewaani ɓiɗɗo o haa yetti ceerno muɗum. So tawii kadi ɓiɗɗo ne arta, arte ma a anndan no artiri. Kono ko a wondaaka, ɓiye ne yaarata. So tawii a wii a ronkinii ɓiye mo jibinɗaa, cukalel keccel, ngel waawaa ñamminde hoore mum. A ñammini ɗum. So yii arti wiyata ko neene. So sokli huunde wiyata ko baaba. Donc holno ɓiɗɗo mbiyata ene sandini ma ɗon ko aan jogii nguurndam makko? Donc ko ɓuri heewde ko waasde neheede. Parce que nehaaɓe fof en njii, Walla toppitaaɓe haa jaŋde mum en ɓe rewi laawol, en njii ko dañi heen. Jaŋde so toppitaaka tan, a dañataa ko njiɗɗaa ko. E kono noon so tawii en mbiya aɗa acca ɓiye, a tindinaani mo, a hokkaani mo haqqille ma, kadi ɓiɗɗo ko jeewtitteeɗo. So tawii ɓiye a jibinii mo, aan baaba, a wonaa jeewto ɓiɗɗo, ka accan ɓiɗɗo tan njaha haaju ma, walla cokda ɓiɗɗo tan kono dawol woodi. So dawol gasi a woppi ɓiɗɗo o, a wonaa ɓalliɗo mo, ɓiɗɗo o jogotaako nguurndam ma. Ne woodi. Donc ɓiɗɗo kala to waawi to jogoto ko nguurndam njanaɗam. Ɗum woni ɓe ngabbo heen nguurndameeje goɗɗe, parce que ɓe ɓe njewtide, ɓeen ɓe kaaldata. Kala ɓiɗɗo ɓurɗo takkaade yummum walla ɓurɗo takkaade bammum ɓura feewde. Ne woodi. E ɗum fof noon, min ngartu heen, Binta, jewten heen, parce que ko yewtere moƴƴere ngadduɗaa. Inchallah, parce que ko kaalɗaa ko ne waɗi important no feewi. Kono noon, mami arte ma, ɓuren yaajnaade heen no feewi. Nen Hawa? Eeyi, ɗum noon, Siriyel am. Kono Demmba Ali wini tan, e miijo ngo ko wooro. Kadi enen fof kadi ko ken miijo wooro. Parce que no kaalduɗaa ni, sukaaɓe hannde won perduɓe, kañum en perdini koye mumen. Ene woodi noon perduɓe ko jinnaaɓe mumen perdini ɗumen. Parce que no wiiri ni, ɓiɗɗo so a jibinii mo, a nehii mo, a nehii mo needi moƴƴiri, a tagii mo no poɗɗaa tagde mo. So o perdii kam, kanko perdini hoore makko, kono a perdinaani mo. Kono won e geɗe kadi ko sukaaɓe ɓe kadi njiyaani koye mumen. So a yii hoore ma, a anndi cosaan ma, a anndi ɗo ngummiɗaa, a ndaari jinnaaɗo ma o, aɗa jogii e makko njurum, won geɗe ana waawa yaade oon bannge. Hay so ko a yii bonooɓe ni, poɗɗaa ko yurmaade ɗumen, ko wonaa wallude ɗumen. Kono noon, kala ko njiiɗaa ko haqqille golloto. Kono haqqille o noon ko yumma o, jinnaaɓe ɓe ndokkata sukaaɓe haqqille, mawna mawnude heen. No woodi. E ma en ngartu heen. Eyi, sabu min ko njiimi heen ko, wonɓe ngannduɗaa gornam, aan a tampete ɓiye, mbaɗa e école, mbaɗa e uraana, aɗa doga, aɗa dogda heen. Alaa ko wannuma ɗum, so wonaa so ɓiye mawni, waawa lomtanaade ma. Kono yonta hannde noon, mbiyanmi ko ngalaa kiram, walla taw ngalaa ɓernde. Sabu won ko jinnaaɗo ma ene tampa e ma, hannde poɗɗaa ƴeewde, min kadi jinnaaɗam oɗo no tampiri e yam ni, holno njoɓiranmi ɗum? Kono jinnaaɗo ma tampa e ma haa maaya, aan alaa ko njoɓataa jinnaaɗo ma so wonaa yahde bootuuji, njahaa geej plage. So a yettiima, ñannden min njehii ɗo ene geej ƴeewoyde, min tawi ko sukaaɓe tokoosɓe, te ɓuri muusde mi heen, hay rewɓe ene ƴaawi no sisa. Ummii ko Amérique, caggal leydi ummii. Jooni kamɓe ɓe mbaɗirta ɗum ko faaro. Te ɓe nganndaa faaro ngo ɗon ɓene ñawna koye maɓɓe. Sabu woni ñawnuɗo hoore muɗum, parce que min mi naamndiima docteur. O wii kam wuttande sisaaji ɗiɗi ɓuri paketaaji ɗiɗi cigarette. Aɗa anndi ɗum moƴƴaani. Gaañ ma, lor ma, bonna avenir ma. Holko jari ɗum heen? Holko jari ɗum noon? Haydara jaraani, haydara. Jooni noon, njiɗmi ko njeewtiden e ɓiɓɓe meɗen. Yo ɓe ngummo e ko ɓe mbaɗata ko. Enen ken haalpulareeɓe. Surtout jooni min ɓuri hersinaade fof, ɓuri waawde waɗde ɗum ko ɓiɓɓe haalpulaar en. No woodi. Hannde kala ɗo tawɗaa tan, ene boni han ko ɓii haalpulaar. No woodi. Ene haawni. Ene woodi. Te aan yumma e bamma ne tampe ma. A Demmba. Ko ɓuri waawde bonde hannde ko ɓiɓɓe haalpulaar en. No woodi, no woodi. Holko saabii ɗum? Kañum de, Binta, ko saabii ɗum ko enen tan. Haa hannde yaltaani en, enen jinnaaɓe ɓe. Sabu ma yi ɓiɗɗo jiɗɗo daraade, o ronka wonde. Taw ko mo yiɗi daraade, o ronka wonde. Mais wonto awdi ndi woni. Parce que ɓuri heewde hannde, so a ƴeewi entre dewle men, debbo e gorko ɓe ngonaa sehilaaɓe. Dewgal wonaa boowal tan feewnetee. Alaa, neɗɗo feewata ko nder, hade makko yaltude boowal. Neɗɗo ko nder mum. Kala neɗɗo nder, parce que ƴeewata a wiya, mbiima, neɗɗo ne juula, ne tukkita, tukkita, kono ɓernde nde so juulaani, nafaani haydara. Mais neɗɗo ko nder. Nder o noon ko nder ɗo e nder suudu fof. Toon peewata. So a feewi nder tan, so boowal ngal bonii, hatta nder o moƴƴude. Ko jibinɗa fof moƴƴat. Parce que neɗɗo hannde, so tawi a resi debbo ma, wona njiidirton tan ko suudu, ko saanga lelnde, on pini, on njehi, on kawrata e saanga no poftoton, on ngona haaltidiiɓe, on ngona yewtidiiɓe, te ɓiɓɓe mon so mawni ɗum ndaardata on. Pourtant, Demmba, yimɓe ɓe ene ngoya ko heewi e ɗum ɗo. Njiya hannde, debbo waɗa ko foti waɗde ko e suudu muɗum e fof. A faami? Ndarna ɓiye, kolla ɗum, mbaɗa éducation de base e fof. Ummo Fuuta ara ɗo en tan, yantay ko boni. Njiya hannde tan ɓiɓɓe patron ɓe ene njaha, joomum yaada e ma, won ma financé, a yejjitii ɗo ngummiɗaa, a yejjitii yumma, a yejjitii bamma. Ɗum kadi, est-ce que won ko jinnaaɗo o waawi heen? Eyi, jinnaaɗo o alaa ko waawi heen. Par ce que so a waɗii fodde ma, a waɗii fodde ma to baabiraaɗo to, haa fodde nde moƴƴi, ɓiɗɗo haa so ooñiima juutta. Juutta. Par ce que aan, so aɗa waɗi fodde to baabiraaɗo to, baabiraaɗo waɗa fodde mum, ɓiɗɗo so ari tan ɓe mbaɗan fodde nde. So mbaɗi fodde nde tan, ɓiɗɗo haa so ɓooyi ooñaade, ɓooyata. O ruttoto. Par ce que o yiɗaa perdude jinnaaɓe makko. Ngati ko duwaaw won ɗon, ko gilli won ɗon. Par ce que sukaaɓe ɓe, omo yewtita e baam makko, omo yewtita e yum makko. Omo anndi ko njiɗi, omo anndi ko añi. Kadi omo anndi baabiraaɗo o hol darnde darii, hol gollal mum. Omo anndi yummiraaɗo o hol felo muɗum wonde e baabiraaɗo o. So o yii ɗum, so o yehii ne, omo hersa bonde. Heddoo noon ko aɗa waawi toppitaade gorko o, aɗa waawi waɗde huunde fof, mais taw ɓiɗɗo a nehaani mo. Ɓiɗɗo il faut nehee. Nehee. Ɓiɗɗo so nehaaka, wota ɓiɗɗo nehaaɗo bonata. Ɓiɗɗo nehaaɗo o waawaa bonde. So o nehaama noon, o jaɓii nehdi ndi, o bonata. Neene Hawa, hannde ƴeewa, miin won mo nganndaa ko mi jiiɗo ɗum. Bammum alaa ko waɗaani e mum. Bewni ɗum. Lewru maayde fof ene nelda ɗum. Ne toppitanii ɗum jaŋde mum. Comci e paɗe alaa ko manka. Kono suka o, ko hollata ko e ko woodi ko, ça fait deux. Hannde so aree baabiraaɗo, holla needi, holla yurmikinaade, ndekete kañum nana yalta, ene yaha bootuuji, ene jaawinoya sisaaji. Te so a haali won e woyde wiyee kañum meeɗaa waɗde ɗum ɗoon. Hannde ɓeen sukaaɓe, holko mbiyataa ɗumen? Eeyi, siree lam, enen de, no mbiinoomi nii tan, haa jooni ko noon. Min kam sukaaɓe ɓe ni cikkumi ko kaaltaa ko ɓuri wonde ko diiwaan amen to minen. Diiwaan Fuuta. Ene waɗi waɗooɓe ɗum toon? Wallahi ne waɗi. Par ce que programme o nden ko gaa tan wonnoo. Gaa e Dakar. So neɗɗo perdi tan wiyata ko Dakar. Kono jooni min e yiyannde am ni, suka Fuutankoɓe ɓuri perdude. Nde tawnoo, saɗa naata e huunde, ka anndaa, naatirta kono muusi. Kono ko ngannduɗaa, naatirta ko jam jam. Kono billahi wallahi ne woodi Fuuta. Won heure uji, won heure uji Fuuta ɗo ngarata, a waawata jaɓde ni. Won ko njiyata. Te kadi ɓe njiyataani kadi ne ngoni e programme uji. Ɓeen kadi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa taw bammum en ko tuugnorteeɓe. Yummum en ko sohnaaɓe moƴƴuɓe. Ƴeew tan ɗum. Te pourtant yummum dariima heen de. Bammum dariima heen de. Kono noon, ko ndariɗaa fof so ɓooyi ngonta ko e wiyde aɗa masla. Pour gila yimɓe nganndande. Nganndande. Kono plus tard yimɓe nganndat tan. Ko ɓooyi, yimɓe njiyata ɗum. Njiyata. Min kam, min mbiyatmi ni ko Fuuta ɓuri bonde. Fuuta, Fuuta ɓuri bonde. Eeyi, ko namdiɗaa kam heen ko ne kadi mi jubban ma heen. Min kam njiirumi tan kamɓe, ko ɓe timmaani. Par ce que neɗɗo, so tawi aɗa timmi, aɗa jibinaa ɗo njibinɗaa ɗo, aɗa ummii ɗo ngummiɗaa ɗo, a yii yumma, a yii bamma, a yii programme mum. Par ce que neɗɗo jibinaaɗo e Fuuta, mawni e Fuuta, ko ɗoon miskinaagal Allah fuɗɗi. Ɗoon miskinaagal Allah fuɗɗi. Wadde so a fini ɗo pintaa aɗa ndaara ɗo, ɗoon poɗɗaa finde, aan aɗa ndaara hol projet ji ma ɗi poɗɗaa waɗde aan pour mbaɗa effort. Ɗum poɗɗaa ƴeewde. Tawi ka joom haqqille. Kono a yii yumma, a yii bamma, a yii no piniri, a yii nguurndam maɓɓe. Aan so jamma ari njaha, mbaɗoyaa ko boni. Wadde aan kam, aan a fiɓaani wallude. Wadde aan kadi so a wallaama haa ɗanniima a yehii ne, a wonaa baɗoowo tekki. Ne woodi. Ɓeydorɗaa ko perdude. Perdude, ne woodi. Ko njiiɗon ko, minen Fuutankooɓe ɓuri yiide ko ɓuri ɗum. Onon ɗo waawi ɗum, par ce que onon sukaaɓe mon, oɗon nehi ɗumen. Sukaaɓe mon, min de fodde ko njiimi. Par ce que min, mi ummiima galle, mi ari galle ma. Kono ko njiimi e galle ma, ko mboɗo welti heen. Par ce que won ko njiimi e Fuuta, mi tawaani ɗum ɗo galle ma ɗo. Ɓiɗɗo haala, yumma haala, ɓiɗɗo jaabo. Ɗum alaa ɗo ma ɗo. Aan ɓiɗɗo, so a wii ɗum nii tan, ɓiɗɗo anndi ko kaalɗaa ko. Wadde ko noon mawnirta. Wadde ko noon mawnirta. Vraiment, Mayram, needi ma ndi, so tawii gooto fof nehiri noon ɓiyum, ɓiyum watta wona geɗe. Ah, kono kadi mi yowo ɗoon tan. Wonta tolnotoo kadi en kulat seeɗa. Sabu ndeysaan, neha ɓiye maaya e muɗum, njaha haa tampa. Wiyee nganndumi, yoƴe, a tuumi yumma. Sabu so ɓiɗɗo boni tan wiyetee ko yummum. Ii, kanko de, on ƴeewi dewgal hakkunde makko e baabiraaɗo. Nganndumi o wondaa ko gorko makko won, taw aan Allah ne seedi ko mbaɗanta gorko maa ko e ɗum ɗo, ko ɓiɗɗo tan ari bonni ɗum. Ɗum noon, eɗen ñaagoo sukaaɓe meɗen ɓe, yo ɓe ngoppu ko ɓe mbaɗata ko. Sisa wonaa golle men, ko golle américain ji. Américain ji jeyi, totten ɗumen. Ko njeyɗen ko, mbaɗen ɗum. Enen kon haalpulareeɓe, ɓiɓɓe haalpulaar en. Yumma dawa tampa e ma, bamma dawa tampa e ma, alaa ko njoɓataa joomum. So wonaa pina aɗa jaawinoya walla aɗa yaroya, aɗa bonna innde yumma. Yo Allah danndu en e ɗum ɗoon. Amiin. Kala ɓiɗɗo mo ngannduɗaa enen waɗoynoo ɗum, yo woppu. rutto e jinnaaɗo muɗum. Sabu kat min ko njiimi ko moƴƴaani. Goo, a ñawnat hoore ma. Wonto tolnoɗa, leñol ma, hay gooto faarnotaako ma. Hay gooto fawtaama kadi to foti fawde ma. Taw koye ɓinngu moƴƴaagu tigi rigi, rigi, rigi ngummiɗa. Ɗum noon, Demmbaal, mbeɗa yiɗi mbaajonoɗaa kam sukaaɓe men hannde yonta ɓe. Wallaahi, Binta, ɗum ɗo de, nde ɗo toɓɓere nde yaaji. No wini ko yiyatnoo koye teeru. Ka nene wiya yari sangara, walla jayni yamba, walla neɗɗo wayri neɗɗo, yuwi laɓi, waɗi fof koye teeru yiyanoo. Kono holko addi ɗum noon? Ko yillaade en. No njillotoɗen ɗo, en njaadaani haqqille. No njillotoɗen de, en njaadaani pinal, pinal men. Sabu so aɗa yaade pinal ma, aɗa yaade haqqilantaagal ma, aɗa yaade duwaaw jinnaaɗo ma, aɗa yaade konngol jinnaaɗo ma, aɗa yooɓi, so a naati a wonta ko a wonaani. Par ce que nde leggal ɓoyde ɗum e ndiyam, addanta ɗum wontude nooro. Wontude nooro, wallahi. Sabu ko woni ga ko, ko ga tan woni. Ɗum yahata Fuuta. Kono hannde nawaama toon. Sabu en njii, hannde aɗa yiya ɗo, kadi yimɓe ndonki faamde holto ɗum woni. Woni, wallahi. Sabu aɗa yiya o ko ɓii ceerno. Aɗa yiya o ko ɓii miskino. Aɗa yiya o ko ɓii galo, mais kamɓe fof nguurndam ɗam ko gooto. To bannge njarameeje ɗe, e to bannge fijirde nde, mais fof ko gootum. Aɗa yiya fijirleeji walla goɗɗum waɗa, ɓe ngondaaka tawa sara jama, waktu yoni, mais dartin alaa, dartintaake, mais yimɓe ne njaha, ko weli ɗumen. Wonaa laawol. Ɗum noon, donc, kadi so en ƴeewi, ko pertata ko, ɗum ne, ko arata ko, ewe, leƴƴi keddiiɗi ɗi ne puusi en heen. Ene puusi en, par ce que so a yii ndeen jooni, minen Mauritanie, so a naati, so a jaggiraama, Sénégal jooni, buur jagga sangara ndeen, wona forot. Mais Mauritanie, sangara so a yiiraama, koye pollution maayata. Mais hannde a natti maayde e pollution. Par ce que wonno yarata ko enen. Enen mbaɗata. So en njarii ko sama fof mbaɗata. Ko yen njaha, yen njar. Donc ko enen perda. En njanngaani, eɗen paya sangara, en paya huunde fof. Ngonɗen ko perda. Neɗɗo sini yillaama aɗa janngat. Hay gooto heɓata laamu taw janngaani. Janngaani, wallahi. Ɗum noon, so tawii eɗen njiɗi laamu, eɗen mbiya yen laamu, yeɗen laamu, walla yen ngone poste-uji, yen ngone bureau-ji, yen ngone télé-ji, yaa taw eɗen njanngi. Njanngi, wallahi. Neɗɗo so janngaani, alaa ko waawi waɗde. Alaa ko mbaawɗaa waɗde. Alaa, ko mine bara tan ngonta. Donc wonde mine bara e nder leydi, ko caggal njaarata. Ne woodi. Ɗum noon, alaa e sago, tinnoɗen, njannginen sukaaɓe men, kadi toppirɗen sukaaɓe ɓe no njanngirta. Toppirɗen ngonka, haɓe ɓiye haa wula. Kadi yo jaran huunde fof. Yo jaran huunde fof. Par ce que woynude cukalel, ɓe mbiya bojji cukalel ɓuri bojji mawɗo. Mawɗo, wallahi. Par ce que mawɗo so bojji mum moƴƴaani, moƴƴaani e mawɗo, moƴƴaani e suka o. Ɗum noon, alaa e sago, ko renndo ngo kaalten, yimɓe ɓe kala to mbaawi heɗaade daaɗe meɗen, yo ɓe nganndu, enen haalpulareeɓe, en paati les. Te ko enen ngardunoo aduna o fof. Kadi kala biiɗo haalpulaar, wonaa jontaaɗo, wonaa neɗɗo aduna, wonaa juulɗo, a yiyaani fof haalpulaar to tawata woni chrétien. Ɗum woodaani. Te haalpulaar nan ɗo tuubne, woodaani. Wiyetee kay ko o naati, o jaggi wirdu, walla o ɗum woni, kono nana tuubne ɗum woodaani. Meeɗaa woodde. Donc noon, kono hannde eɗen njiggoo ko boni. Tinne noon hannde neɗɗo fof to waawi nande daaɗe men ɗe, walla to waawi yiide, par ce que nana partout. Tinnoɗen e sukaaɓe heddiiɓe ɓe, arooɓe ɓe cuwaa yettu ɗum taw, ɓeen kaɓen e ɓeen, haa mbaawa waɗde nafoyde en janngo. Par ce que ko sukaaɓe ngoni avenir men janngo. Wallahi. Kala mo njiiɗaa ne mawni, ko cukalel adori. Donc noon, yimɓe ɓe yo moƴƴin ngonka mumen. Ngonka noon wonaa to cukalel tan, enen koye men fof. Enen koye men. E ngondirɗen e galleeji men, e hoddiiɓe men, fof ngonen heen neɗɗo ngonka moƴƴa. Par ce que neɗɗo so tawii o jogii comportement moƴƴo tan, to il faut teddinde. Kono noon comportement jogotoɗaa, kala to njaaɗaa a yewete. No woodi. A waawaa kadi so a yawaama tan ko leñol ma yewete. No woodi. Par ce que wiyetee ko haalpulaar, ay wiyetaake kaari. Kaari. Sa boni wiyetee ko Binta. Wiyetee haalpulaar en jooni woni mbayi. Taw wonaa haalpulaar fof mbayi noon. No woodi. Taw won haalpulaar ɓe ngannduɗaa nen tambi aduna o. En njii ɗum. Wallahi. En njii seeɗa ɓe tambi ɓe, en njii haalpulaar tambi ɓe aduna o. Ne heewi, ne heewi. En njii taw kadi nan ɗo nene mballa jamma ñalawma kono en mballaani ɓe. Par ce que ɗo jooni enen e télé, enen fof, enen mbiya Piindi TV. Kadi Piindi TV won konngol, konngol woni. Eɗen nganndi kam a anndaa ko woni piindi. Piindi. Piindi kam won konngol ko woni. Par ce que piindi jibinta fof. Fof jibinta. Kala ko fiindaani jibinta. Jibinta, ne woodi. A nani? Enen lekki so fiindaani, kala ko fiindata waawataa jibinde. Ne woodi. Donc Piindi TV won ko firti. Donc yimɓe no poti waade. Neɗɗo a saltane ma. Donc noon tinnondiren e koye men haa mbaawen dañde ko moƴƴi. Eyi, joom kaalis e joom ganndal e joom doole, kamɓe liggondirta. Liggondirta. So a jogiima ɗo kaalis ma tan, so yimɓe joom doole en liggotooɓe ngaraani, kaalis ma yahata, société ma yahata. So a waɗaani heen kadi yimɓe technicien, yimɓe jannguɓe, yahata hay nokku. Jannguɓe so mbaɗaani kadi ko ɓe ngannda hay batte ɓe, ko ɓe ngara kadi liggotoo. No woodi. Donc fof renndata. Ɗum noon woto njawondiren koye men, ndennden, ngolloɗen, mbaawen fewnude sukaaɓe men arooɓe ɓe. Hankadi kam won Addu ɓennuɗo ɗo kam, ɓe fewtinde ɓe weeɓaani. Par ce que hankadi ɗum dogata ƴiiƴam ma. Donc noon, so tawi yeehi a yari sangara walla a jayni simme haa dage ƴiiƴam ma, e sa oppi, holno yaltata ma, ma timma 10 ans nde ɗum yalta. Par ce que saɗa jayina simme jooni, so tawi a jayini no feewi, pour yalta e ma, ma timma 10 ans. A oppan nde timma 10 ans nde ɗum yaltata. Kala nde 10 ans timmaani, sa waɗi heen 1 an walla 2 ans walla 8 ans walla 9 ans, so docteur mbaɗi analyse, ɓe tawan simme, ɓanndu ma no waɗi simme. Waɗi ɗum ɗon. Donc noon, ma timma 10 ans nde yalta e ma. Ɗum ko nafata. Aɗa anndi saɗa timma 10 ans, sen taw ma ɗon. Ene usta doole ma, Binta, ɗum noon mballen renndo ngo. Renndo ngo kadi yo wattu haqqillaaji e yimɓe meɗen. Ɗum ko yimɓe ɓe fof, surtout ma noon enen. Wota ay kadi ene jogii, eɗen kaalani e teleji walla ɗum ɗo mbiya enen Haalpulaar en, goppen wiide enen Haalpulaar en, par ce que woɓɓe ne keɗi en. Ne woodi. Min ndem ɗum mbiɗa yiɗa ɗum. Enen Haalpulaar, enen, wona enen fof mbayi noon. A nani? Neɗɗo tinno tan, mbiyen enen Haalpulaar, tinnoɗe de, enen tinne, jokke golle. Kono enen Haalpulaar en, par ce que won konngol nen heen, enen ngusta en. Enen ngusta en. Neɗɗo noon woto haal e leñol mum ko usta. Ko usta. Tawa leƴƴi goɗɗi ne keɗi ɗum. Donc ɗum yooɗaani, par ce que Haalpulaar ɓe ndaare aduna he de. Won ko ɓe ngoni e aduna he. Donc noon, yo Allah wallu. Amin, amin. Nen Hawa, ƴeew, ɓuri heen haamnaade jooni, jaawinooɓe, wonaa worɓe tan de, ɓiɓɓe rewɓe ɓe ɓuri waawde jaawinde. Rewɓe koye mumen. Ɓuri waawde jaawinde. Eeyi, aɗa anndi kam ko wiyetee ko hono so debbo jaawini, on kam hayri humtude haaju. Debbo. Gorko jaawini hayri humtude haaju saka debbo. Saka debbo. Kadi debbo kam, ina famɗi doole, kadi debbo no yurmini. Kono rewɓe wallooɓe no mbayi leydi. So ari debbo nafaani, so ari gorko ne nafata. Bojji kay kaaɗi kono ɓiɗɗo debbo jaawi. Wallahi. Ɗon kay ko ɗon bojji kaaɗi. Ko ɗon tan kadi yawtirde caggal kadi fuɗɗi. Ko ɗon kadi perdundi ma ko mum fuɗɗi. Ko ɗon kadi wasde yiide hoore mum fuɗɗi. Ko ɗon kadi ɓinngu moƴƴaagu neɗɗo fof telɓi. Kadi debbo kam. Debbo no foti yiide. Te kadi ɓuri heen haamnaade ɗo jooni, comme njiyaa ɓii ceerno. Taw aan bamma jooɗo ho ene fewna yimɓe ɓe. Eyo. Mbayee ni, mbattee ni. Yimɓe ene ndaara e bamma. Aan ngaraa tan, ngonaa ɓii ceerno haa fara ndaroɗaa aɗa jaawina walla aɗa waɗa ko boni. A fayi bamma gacce. E a waɗa ɗum wadde ko ɗum hannde, konnguɗi keewɗi nana Fuuta hannde. So a haali huunde, ɓe woppan yimɓe. Galle seernaaɓe ɓe ngadoroo waɗde ɗum. A nani. Ɗin konngol ne ngoodi toon. A nani. Mbaɗa won tan pourtant galle ceerno de ene mbaɗa ni. A nani. Ɓiɓɓe kaari nde ne mbaɗana ni. A nani. Aɗa anndi kay hankadi ni, jiɗɗo perdude kañum ne yaade heen. Yaadata heen. Pourtant de ɓii kaari ɓuurnima ɗum, ɓii kaari ko ɗum wonno. Te o galle seernaaɓe ɓuurani min. Eyi. Yimɓe ɓeydiima perdude. Kadi tawi kadi ko yaɓɓuɓe ngal caɓɓal kadi ɓeydi perdude yimɓe. Ɗum tagi neɗɗo, sa satti ko moƴƴi, a tawi ko moƴƴi, poɗɗa ko rontin ɗum ha timma. Hay sa rontini ha timmi, tampina hoore ma, tampina woɗɓe. Par ce que woɗɓe ɓe nanduɓe yiɗɓe perdude e ma ɓe, ma mbi kaari de no wayni, min min mbayno. Par ce que ko ɓii ceerno, omo no wayi noon. Wadde sa woni ɓii moƴƴo, a woni ɓii tuugorteeɗo, mbatta ko moƴƴi, yimɓe ngollu, ñembu ma e golle moƴƴe. Golle moƴƴe. Min ɗum tan mbasiytoomi yimɓe. Kono kay koko wi ko hay perduɓe kay perdi gasi artirta ko. Koɓe cuwa perduɓe, ko ɓeen ñaaga. Yo ngar ndutto e l'islam, ndutto kadi e ko catti e ko tawi ko. Ko ɗum ñaaga. Kono yaanoɓe kay ɓen kay jeeyi. Wallahi jeeyi. Kono min kam Binta mbiyami tan minen ɓuri Fuutankooɓe, minen ɓuri woyde. To on bannge. Gila e ɓuurnugol, bannge yaade école. Sukaaɓe. École aji, min de fodde ko njiimi. École aji Fuuta. Yimɓe ñande fof ne toon njana. Min yiyaani toon gorko janɗo. Ko rewɓe ne njanata haa pirlo. Nde tawnoo ko ɓoornuki, bonki ki Allah bonni. Joomum en ngara ga, so école uddi, goto kadi ne yaha Dakar. Dakar. So a yii Dakar, Dakar naaɓe kadi ɗo kono ɓoornaaki ko boni. Annduɓe koye mumen ne ngoodi. Kono arɓe vacances ɓe, ɓeen ɓuri Allah bonnude. Kala façon tekkere bonde. Kamɓe ko ɗum woni vacances maɓɓe. Ɓe ngadda. So ɓe njettiima, gooto fof ene dawa. Dawirta ko yo bon. A wiye kaari ko jaanno Dakar. Machallah, kaari ko pinɗo. Ayi. E nder pinal he noon ko heen joomum yooli. Taw on ɓuri ɗaanaade. Kadi leeptoɗaa kadi leepta yumma, par ce que kala ɓoornuɗo ko boni, nan toon yana e nder école aji. So on njani, ko yummiraaɓe mon leeptat, yumma nawir seeɗa. Ɓe nawir docteur en. Ɗo fof koye needi he tan. Needi he. E yewtere meɗen nana hiɗɗa. Konngol ma cakkitingol kadi mbaynoroɗaa banndiraaɓe ɓe. Eyi, ɗum noon, Siriyel am, Allah jaaraama, a jaaraama. Eyi, mi yetti Allah, mi yetti sababu. Ngati kala ko alaa sababu, moƴƴaani. Sababu o ko aan o. Jaaraama. Piindi TV, min ɓooyi yiɗde arde ɗo. Kono no mbiymi ni, ko hannde Allah yettini min ɗo. Kadi mi yetti Allah, kadi mi yetti ɗo jibinaami ɗo, e to mawnumi ɗo, e haa ɗo moftaami ɗo. Jibinaami ko e nder Dumga, ko mi ɓiɗɗo Dumganaajo. Ko Hawwa Tall mbiyetee-mi, Dumga Boosoya. Hawwa Ali Mama en. Kadi ko mi taanum Cheikh Oumarou Foutiyou. Wallahi. Ko dada may Seydi Ma Seydi Samba Demba Ali Moutar. Tall. Ko mi taalo piir yummu bamum. Kadi ɗo Dumga ɗo Allah itti kam ɗo nayi mi Sadel ko ɗon jooɗiimi. Ko ɗon ndesanoomi. Ɗon ndesanoomi. Hannde ko ɗon ngonmi. Mi yetti Allah, mi yetti Sadel naaɓe. Mi yetti galle amen fof e denndaangal. So en mbii Sadel noon, en njar galle Ceerno Abdoul Aziz Dieng, muqaddam ceerno amen. Min calminii, min njuuriima. Kadi ko wonaa ɗum ko Piindi TV, Allah jaaraama, on jaaraama. Caat miñam, mi salminiima. Ibou Thiombane. Ibou Thiongan, aan a salminaama, weltanaama. Demba Coulibaly. Ali Coulibaly. Mi salminii, weltanimaama, machallah. Binta Tall, min mbeltanimaama. Jaaraama. Njokkee golle. Koye laawol moƴƴol ngonɗon, kadi ko wiyaa piindi. No Demba wii ni, piindi jibinta fof. Kala ko fiindaani jibinta. Jaaraama. Parce que so a wii piindi tan, piindi ko soworo. Ko sowi ko ɗum jibinta. Jaaraama, Seydi Tall. Machallah, njokkee golle. Eey. Koye laawol moƴƴol ngonɗon. A jaaraama, Seydi Tall. Min calminiima kadi, min mbeltanimaama no feewi. Eey. Kadi noddude saɗaani, saɗi ko jaabeede. A jaaraama, Seydi Tall, ka yummiraaɗo moƴƴo, timmuɗo yummiraaɗo. Demmbaari, konngol ma cakkitingol kadi mbaynoroɗaa banndiraaɓe ɓe. Eey, ko a tuttan heen. Bannge e wonande enen. So a nani enen noon, ko biyo mbimi. Wallahi. Tinne kaɓɓondiren. Jogiiɓe ɓe yo mbatta haqqillaaji ɓe ngalaa ɓe. Jannguɓe ɓe yo mbatta haqqillaaji kadi ɓe njanngaani ɓe, ɓe nawora ɓe. Parce que enen fof, so en ngolla, ngolliden, laaɓondiren teedi. So en laaɓondiraani teedi tan, hay dara en mbaawa wonde. No woodi. Parce que leñol so alaa société, alaa hay dara waawaa yahde. Donc, alaa e sago, no janngirɗen fof kadi njogoɗen société ji. Parce que jogiiɓe yo mbaɗ société ji. Eyyi, ɗum noon kadi ko weltanaade ma tan, an Binta. Weltiniima. An woni Neene. Neene Hawwa, kono min wiyata Neene Dingiral. Neene Dingiral. Binta Tall. Yiɗde Binta Tall. E kadi ko mbelemma tan, an mbiɗa ka taanum Sayku Umar, e min ko mi taanum Bilali. Machallah. Min ko mi taanum Bilali. Eyyi. So tawi ka taanum Sayku, minen ko min taanum Bilali. Mi yetti Allah noon, mi yetti neene e baaba. Mi yetti sehilaaɓe, mi yetti musidɓe. O ko gallunke, so tawi gallunke toon a inni tan, a innan Bilali. Donc minen ko min taaniraaɓe Bilali. Machallah. Amin paarnoroo ɗum e renndo he. Eyyi, to kala kadi jeeɓoowo en to woniri, yo anndu kadi wonaa waawde haalde addi en ɗo, mataw ko cehilaagal tan addi en ɗo. Kono wonaa waawde haalde. En calminii, bon, ɓiyam to woni fof, nen haqqille mum nan ga. Woni Issa Demba, wona New York. Mi salminiima Issa Demba. Machallah. Mi salminiima no feewi. Salmini joom suudu o, Dieynaba Alassane. Amadou ko jeewo moƴƴo. Seeɗataake, nawlirtaake de. Ah, machallah, machallah. Ko noon, aha, so min kam jaɓi ko mbaawaa. Eyyi, ɗum noon kadi, mi wiyan kadi yo Allah hokku en kadi hawrude ɗo sahaa goɗɗo, taw kadi ɓuri ɗo. Amin, amin. Ɓuri ɗo. Amin. Ñaago Allah tan kadi chaîne o, nde nootto innde makko. Amin, amin. Yo nooto innde makko Piindi TV. Amin. Kadi haa seenduji keewɗi njalta heen. Kadi yaltan so Allah jaɓi. Parce que aɗa anndi haalpulaaɓe ken hirooɓe. Donc tinnoɗen tan. Ɗum noon on calminaama, mi salmini Ibou Thiombane. Ibou Thiongo. Jaaraama. Ɗum noon moƴƴere Allah e mon. Jaaraama, merci. Eyyi kay, mi weltaniima on banndiraaɓe, mi weltaniima kadi invité jam yontaaɓe ɓe. Demmbaali Coulibaly yiɗi mi, yiɗiri mi Allah, comme no mbiɗa ni ko noon. Parce que neɗɗo ɓe mbi ma salaade ko ngonɗa ko, ko yawaade bammum. Aan noon won noon aɗa anndi ɗo ngummiɗa, aɗa anndi ɗo ngonɗa ɗo, ɗum waɗi ɗo ngonɗa ɗo ko aɗa faandori hoore ma. Min mbaɗa yiɗi paarnotooɗo hoore muɗum. Sabu kala ko neɗɗo faanoraaki hoore mum wonaa hay dara. So ɗum ɓenni noon, en njetti caméraman uji meɗen ɗi, en njetti kadi hono kaaw men Abou Diop, directeur galle o, en njetti hono Tata Leyla, en njetti kadi kono banndiraaɓe fof. Kala ɗo banndiraaɗo woni, en calminii ɗum, en njuuriima ɗum. Kala kadi ko haala ka no wayri tan, nganndon ko neɗɗo woni mo timmaani. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama. On mbiyaama kadi ko woni e jam fof yaata ko enen ɓuri. Émission meɗen Ngonka Debbo e Renndo Men. Wassalam.